kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama mo woni mon foof indi mum e yettode muɗum en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi ngam humnude aadi men moɗon ko roɓindo jayndeji ɓenno oɗo kala subaka e ɗo e saktirde moɗon walla mbiyen ayaw habrirde moɗon Piindi TV joni o caggal calminali e yettude ko jarnude on natanten koko yewti e roɓindo men jayndeji jayndeji leydi men e oɗo subaka ne wayno ngari koye fandal mudu noon sanani ko fof ina tawe hen kono ko tobbe pattam lamiji e tobbe badde fayida puddortoɗen ko jayde las quotidien no jirɗon ni ko natal mawlendi Macky Sall mo ganduɗa ko kañum tigui ardino on ɗon batu mbiyen gunɗon goomu ganduɗa walla ni on ɗon batu moɓe juɓɓinno toon to centre conférence Abdou Diouf mo jaam ñaajo tawi yewti koye ƴewande Afrique kopreje ko fate banggue golle mawɗi e ko yewti e fannu o e on tuma noon wonno koɗo makko ko biteɗo hono Paul Kagame mo dowla Rwanda koye on tuma mawlendi Macky Sall ko ari golɗe ne puɗɗo udditiri konngudi makko ko jabtade nde jayde wiitede Le Figaro hollirnode wondere ina wayno leydi Sénégal jeeya on ɗon train express régional mawlendi wi ɗum ɗon ko ɗum konngudi ganduɗa ɗi ngala to gummi ngala to tindi ɗum woni ko haali e ɗiɗo konngudi ɗo wi wonde tan yo en paam on ɗon terre ko leydi Sénégal jeeyi ɗum temedere nder temedere woni ko witte 100%. jayde besbi le jour kamne ko on fanno arti ɓe mbitande ko on polémique to banggue terre manam dim ɗin gulali e jeddi jeeyi walla jeeya ne wayno tan ɓe mbi ko mawlendi Macky Sall wi stop no mbiɗon ni gardini bindol o wi ko ɗi konngudi ɗi ganduɗa ngala janggo ɗin ɗon goni ko haɗi ko ɗin haaɗi Afrique yarude yesso e wiide noon wondeni ɗum ɗon foof yo yimɓe paam train express régional ina wayno jeeyi ɗum ko laamu leydi Sénégal kañum kadi yaltini kopreji muɗum fewni kala gueɗe e oɗo saaha e wiide makko gueɗe kala ina wayno ko Sénégal jeeyi ina tawe hello joyi enen nden jande besbi le jour goɗɗum ko tawete hen ko guddirgol juma toon to bop juma El Hadji Mouhamadou Seydou Ba bo Madina Gounass ɓe mbi ko mawlendi Macky Sall ma uddide hande ndin cuɗari toon to legal bitegal bop tawate ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar jayde quotidien le quotidien kamne ari ko yewti ɗin ko guddi ganduɗa ɗi ko jeeyal walla jeeya on ɗon train express régional ɓe mbi ko mawlendi Macky Sall fait taire la polémique ko noon jayden ko ɓe binde gardidi bindol wonde safiran ɗum e Pulaar o wi ko mawlendi Macky Sall de ina wayno deƴƴini walla ni itti kala konngudi gonnoɗi e jeddi ko yewti koye on ɗon train express régional wiide makko noon ɗi ɗon konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko ngala ittu ngala wattu kadi Afrique yarude yesso ko yimɓe paam oɗo train walla ndeɗo eɓɓore ko Sénégal tigui jeeyi ɗum temedere e nder temedere wona konngudam ko konngudi on ɗon mawlendi Macky Sall nden jayde Le Soleil natiri dingiral koye on ɗon fannu kono koye fannu goɗɗo koye nder ngunɗon batu on ɗon some mo ganduɗa rendini ko Afrique yankoɓe beele mbawa ƴewde kopreje no pewniri gollorde mumen jaydiyankoɓe ɓe mbi ina wayno tan ko continent o yidde muɗum tan ha joni ko wadde maintenir la cadence manam jokkude e darde muɗum nde wona yaade oɗo saaha jaydiyankoɓe noon mbi no wade foof de e nder windere nde Afrique jogui hen tan ko 2% mawlendi Macky Sall ni ene wayno arti hen jaynen ko ɓe mbi o wi ko ɓe mbi ko yonnani ko yewti ko e ɗin manam e ɗi coggu ɗin ɗon walla ni mbiyen ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa ɗe aduno kala walla leyɗele mawɗe ɗe ene pawɗum e dow Afrique foof nde kanko Paul Kagame ƴetti konngudi kañum ne holliti wonde ni Afrique ne jogui fandare e coftal wawde tigui ha joni tambade gonka muɗum janggo so tawi Afrique naɓe kala jaaɓi rentude ɗin konngudi
ɗum ko on ɗon biteɗo Paul Kagame. Jayde enquête kañum ne ari e on ɗon fannu e nden yewtere ɓe mbi tan de ko maw leydi ndi kadi jokki jogade dande ɓe ganduɗa kañumen goni Afrique naaɓe. O wi ko on ɗon koye nder on ɗon deuxiéme sommet Afrique to banggue mahanteji kanko hoore leydi ndi Macky Sall o wi ko wawa jaɓede ko Afrique ina yoɓa e kala e saaha ko ñamlaki o hollirɗo wondene ko ɓen aroɓe ɗo ina gollana Afrique to banggue gollorde mawɗe ko kewi namdade kone satide ɗum ɗon fotani jaɓede wiide makko noon maɓe daro kamɓe Afrique naaɓe ha tengte mawɓe ha mbaw ɗum ittuɗo ha laaɓa ceer e ko yiwti ɗo e dunde meɗen Afrique kanko hoore leydi Macky Sall noon o wi ina wayno tan ko Sénégal e leyɗele goɗɗe ina daari lang gam tigui wawde ha joni gollade leyɗele mumen cinka ɗum yonna ɗum ha nanda tigui ha yaada e jamanu ɗin ko goni makko ne tawe hello tati nden jayde enquête. Jayde le témoin nden ari e kabaru goɗɗo ɗum ko ñaworde nde ganduɗa nde ko ñawore tuma muya mbo gonɗani ko wiyete diffamation. ɓe mbi ko Sonko de oɗo saha hannde ne wayno ni woƴƴano ko hanke mo ganduɗa kam woni Mame Mbaye Niang e gardini bindol ko noon jeynankoɓe ɓe bindi ɓe kolliti wonde ɗon ɗo farano ɗon ɗo jagorɗo fadimo toon to tribunal ko ɗon Ousmane Sonko ina wayno suuɓi yaade jouoyde football e subaka hanki o jeynankoɓe ni mbaɗi ko natal makko ɗon ɗo waɗi joguin makko walla mbiyen ensemble boulson omo télé bal ko wondude garde corps uji makko jeynankoɓe kolliti wonde ko Ousmane Sonko ina wayno tan notaki hanki ko yiwti e nden ñawore walla noddago ganduɗa go ko yiwti ko ɗo foti settade hakkude makko e Mame Mbaye Niang saabi noon ñawore nde riwtama ha ñande 16 lewru février ɗum woni ko jeynankoɓe gaari andinden e oɗo subaka. Jayde Walfa Quotidien kañum ne ari e nden ñawore woni tan procès to banggue diffamation ono leader Pastef ɓe mbi ko Sonko dribble son monde manam so tawi ko football wiyetno wiyete ko Ousmane Sonko de waɗi dribble terrain o foof nde o fuɗɗi yaade haaju makko saabu ɗon ɗo farano toon to tribunal ko ɗon o yeehi jouoyde football ɗo subaka ɗo nde yeehi ha ñawli nde o fayi ko toon to salon de l'élevage manam nokku mo ganduɗa o ko gaynaka wonno toon ne wayno noon parquet o riwti ñawore nde ha ñande 16 lewru février woni ko jeynankoɓe goni andinden e oɗo subaka. Jayde l'observateur natri dingaral kañum koye fannu goɗɗo ko projet wadde amnistie mo ganduɗa kam woni Karim e Khalifa jeynankoɓe gandini en noon sanani amnistie ko yafnade ɓe laɓini ha laaɓa ceer ɓe mbawa jeeyede sumgoji paaɗi jeynankoɓe mbi ko étude e on ɗon ɗin kawuji ɗiɗi gasi e oɗo saaha hannde dossier o ne wayno manam mbiyen sowama ha muusi waɗama e enveloppe hemnama leydi Macky Sall tawi waɗɗe noon golle ko ɗon jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal woni Ismaïla Madior Fall kanko ni holliti wonde o gayni ɗe noon golle te o rokki ɗum maw leydi Macky Sall donc firti ko balo nana e kawuji on mo ganduɗa kam woni hoore leydi Macky Sall ngam wadde amnistie o mo ganduɗa kam woni Karim e Khalifa hollirde wonde so tawi ɓen ɗon jafama ene mbawi jeeyede sumgoji paaɗi woni sumgoji 2024. Jayde grand panel kañum e oɗo subaka hannde ari koye majjere nde ganduɗa ko majjere hawnide caggal balɗe tati ko yiyaka ɓesgu makko nananimo toon to Grand Yoff Imam Tall ɓe mbi ko tawama ene hawre ladial ɗum ɗon noon o tawa gosti makko tawa koye e grand bassin mo ganduɗa ko bassin de rétention ɗo waɗɗani nokku biteɗo hono zone de captage hakkude zone de captage e Grand Yoff to CTO ɓe kolliti wonde noon on ɗon imam ko adi nde ene majja ɗe balɗe jewtuɗi o hokki cuddiɗo makko dépense ko tolni e balɗe sappo kono kadi gueɗe kewɗe ene tawe hen e ko yiwti e majjere hani e jiitogol ene maayi on ɗon gorkajo woni Imam Tall ko goni ɗin ɗon kala ene tawe e hello tati nden jayde grande panel. Jayde Vox Populi kañum ne arti on ɗon fannuɓe mbi ko caggal nde o wayri yiyede guila altine ko hanki Imam Tall tawa ina hawre ladial ina woni e nder on ɗon bassin mo ganduɗa ko zone de captage ɓe kolliti wonde noon majjere makko nde ne hawni no fewi kono kadi on ɗon découverte macabre no ɓe mbiri kulhuli mawɗi kono kadi sunare woni ko teska e galle makko ha toon to legal ɗo hoɗi jeynankoɓe mbi noon ina wayno ko saaha losku ngo kala nana hen kono de losku ngo fuɗɗima haalde ma en garni ko losku ngo haali ko yiwiti e mayde on ɗon Imam Tall e so en gayni e ko yiwiti e ɗin roɓino men jayndeji. Jayde e Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓino men jayndeji hono kala ñande e ñalawma mbiyen jayde nde ari koye CHAN 2023 final Algérie Sénégal ko janggo e aset so Allahu lamɗo jaaɓi jeynankoɓe noon dokki konnguɗi haralleɓe to banggue football ɓe mbi ko holno Sénégal foti wadde ha wawa tigui oɗo saaha folde ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe nodirteɓe les Fenech d'Algérie ɗum ɗon noon jeynankoɓe dokki consigne ɓe mbi ko kanko Pape Thiaw yo waɗ fermé ko wiyete ko couloir uji ɗi kono kadi o wawa wadde feere hata kañum makko ɗi
mbawa markude law kono kadi o wawa tigi hadde jouer wadde développer jouer ɓe ganduɗa kañum goni Algérie naɓe ɗum noon ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi bandiraɓe cuuti hen tawi ɓen ɗon hakkillaji mum ne jaaji to banggue football goɗɗum ko tawete hen ko gagnande Kylian Mbappé mo ganduɗa ko vedette kono kadi ko vice champion du monde toon to leydi France o jeeya o fettata ko toon to Paris Saint-Germain gagnande makko holliti wonde mo jooɗo ko tolni jonte tati sabi noon jeyanenkoɓe mbi sa hande o ko gole asman goni e dirde toon to Paris Saint-Germain sababu o ko on ɗon star foot mondial o jouata match aller e on ɗon huitiéme de finale hakkude équipe makko Paris Saint-Germain e Bayern Munich gasi ko tongunden e jayndeji meɗen e oɗo ñalawma hande joni joni o paɗen koye fait divers. fait divers ko gueɗe rendo no gowɗen wadde kala e saaha so tawi en janggani bandiraɓe jandeji ɗi e ñalawma hande o garten koko yowiti e mayde oɗo imam ceerno tall mo ganduɗa kam wonno imam ratib juma toon to Grand Yoff no mbiɗen ni majjuɗo guila ñande altine ɓesgu muɗum ummi galle muɗum yiita ko hanki hakkude 12h 13h e on ɗon bassin de rétention mo ganduɗa koko asa gam ndiyam diƴƴe laaɓani kono kadi e diƴƴe toɓo mbawa hen walde e on tuma noon ko ɗo no tawa nde police nodda noon waɗi identifié tawama tigi ko on ɗon ceernajo ko on ɗon imam woni ɗo e on tuma noon losgo ngo ene jokki no mbiɗen ni nde losgo ngo holliti wonde téléphone makko o woni ko yitaka e oɗo saaha kono kam kala ko nawno e ɓandu makko ne tawa hen kono losgo ngo holliri wondene ko tawaka e makko trace to banggue ko wiyete ko hono piili walla haare e ko nandi hen hay ɓandu gañaki hay ni montor mo habɓuno e feggere foof tawama e makko laaf makko ne tawama e saro makko ɗo heddi noon kam koye nder ndiyam ɗam o tawa omo manam omo hawre ladial losgo ngo noon holliti wondene ndeɓe ƴeewi nde mawni ko holliti wonde o noddino ɗum wonde omo haalano ɗum ko yiwti ko e haala ko fate banggue hono pewnugol kayitaji sukaɓe makko ko ɗum ni wonno sababu pour ɓe mbawa yidirde beele ɓe mbawa heɓɓitade ɗen ɗon golle koye on tuma noon mawniraɗo wi ko ɗon wayrinandemo kono ko ɓuuren ko hawnade ko yiwti on ɗon enquête jaynenkoɓe kolliti wonde ko cuddide makko habri o rokki ɗum dépense ko adi ndemo majja ko tolni e balɗe sappo kono kadi ɓiyi ko holliti o rokki ɗum kele coffre woni ɗon ɗo moftere coffreje walla ko nandi hen en tout cas o rokki ɗum ɗen ɗon kele jaynenkoɓe noon kolliti wondene walla ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni loskoɓe kolliti foof nanɗo kono kam haysinno tawi losgo ngo jopani ne waɗi ko wiyete ko pistuji ɗi ganduɗa ɗi ne keewi no yiwade fof téléphone makko kadi aussi ko hawni e gonɗon losko waɗama localisé e auberge goto ɓe kolliti wonde ko ɗon téléphone o réseau o ko ɗon jiimi e auberge mo ganduɗa ɓe kalani holon nokku kono kam téléphone o e oɗo saaha yiyaka ɗum woni probléme o heddi noon ko ene sikke hen banggue ko wargo ene sikke hen banggue kadi aussi beele wona fannu goɗɗo jokki hen kono ko enquête mo ganduɗa nana jokki e oɗo saaha no wayi wade fof kam ko ɗum mayde yurminide mayde hawnide nde ganduɗa nana tigui weeya e hakkillaji ɓesguɗi ɗi enen to banggue men e neldal droit o fewde ɓesgu makko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar saabu en nani kadi ko toon to gollere o jeeya so tawi en juumani ɗum noon no wayi wade foof eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dennagal mayɓe julɓe kala kadi laɓɓina ɗum ɗo ha laaɓa ceer e jeese ɓesguli leydi Sénégal kala e kuuɓal ande mayde oɗo mo ganduɗa ko neɗɗo o cettanaɗo ko moƴƴi nde tawno kanko woni imam ratib juma moɗo toon to Grand Yoff hewɓe e cuuti konguɗi saabu alliyankagal makko kono kadi saabu moƴƴere makko e yaajere makko e yiddemo kadi ha joni diine l'islam ɗum noon eɗen mbi tan yo Allah laɓɓin ngal ɗo gueɗal beele kadi ande holko jeeyi sababu mayde on ɗon beele ko mayde naturel beele ko mayde heɓanade walla beele ko warga no wawi wade foof kam losgo ngo nan hen jokki ma bandiraɓe gandoy ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɗo guddirten ko yiwti e fait divers gueɗe rendo meɗen e oɗo ñalawma aadi moɗon e Revue jandeji ɗo e Piindi TV ko altini hakkude moɗon e Aissata Ndiaye yo Allah hokki en hirde dow jaam ñalde dow jaam kono kadi e walde dow jaam weekend moƴƴo malaɗo. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade copreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka copreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
konoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdamma